personne ne doit mourir pour rien. Le Guinéen ne doit plus mourir pour la politique. Parce que nous avons mis la politique en devant et oublié aussi ce qui nous sommes. Nous allons travailler ensemble avec tous nos partenaires, bi et multilatéraux. Aussi rassurer le respect des engagements vis-à-vis des organisations internationales. Le Guinéen respecte sa parole. C'est ça la dignité. L'harmonie entre le dire et le faire. Et qu'est-ce qu'il disait, Jerry Rawlings ? Il dit que si le peuple est écrasé par ses élites, ses élites, il revient à l'armée de rendre au peuple sa liberté. Car nous venons tous du peuple de Guinée. Je vous remercie, peuple vaillant de Guinée. Je sais qu'on est capable de prendre notre destin en main. Et nos anciens qui sont morts, ils pourront être fiers de nous. Les anciens qui sont morts pourront être fiers de nous. Partagez live on maximum, mes chers compatriotes. Hannde noon, ko mi lannintinaano kon ka live am premier juɗa, ko ɗo mi lannintinanto en ɗo, mi yewto on noon définition ji seeɗaji ɗi mi ɓeyditanta en ɗo. Annden ko honto fewndiɗen, annden e ɓee ɗo. Mi yeetike on déjà nanen ka live ɗa, mi on fii ɗi sadakaaji ɗi ɓe heɓi waɗugo ka leydi meɗen, e ɓe journaliste ɓe, mi yeetay ɗo, mi sitata innde maɓɓe ne, mais kamɓe déjà eɓe anndi hoore maɓɓe, parce que mi postuno goɗɗo e maɓɓe hannde, wonɓe siyande ɓe paɗe ɗen, mi postuno hannde goɗɗo e maɓɓe ka page am personnel, yehe ndaaro on toon, mi woolay ɗo, o annday kanko tigi moni wolande. Si ɗum noon feƴƴi, aran mi wolana kadi conseil Mamadi on. Mi wolanano ɓen hannde kamɓe porte-parole ɓe ɓen, mi anndina ɓe ko ɓe eɓɓi ko mi anndi. Ko ɓe eɓɓi ko mi anndi. Ɗo noon mi autorisama ɗo juingol audioji ɗi mi addana, mi juirenay ɗi gooto gooto. Inchallah. Si ɗum noon feƴƴi, annde ɗo huunde wootere. Délégation, ɓe naɓay délégation Moyenne Guinée ɗe balle. Nini noon, El Hadj Alseni Dalaba, ɓe marini problème. Fii honnu ɓe mari problème? Parce que jama on ɓittiniɓe, jama on yeetike ɓe goonga, jama on hiɓe hulinini kala ko ɓe yehi ko ma ɓe yaada e garde corps. O yii ko ɓe yawno kon hirogo Alhaji Badru, ɓe naɓorno garde corps militaire. Gentoɗe noon, parce que déjà, mi addanama ɗo yewtereji maɓɓe kamɓe tigiri, mi ɓaytunno, mi autorisama fijengol. Mi yeetike on, mi hawja. Mi yeetike on, ko mi ɗaɓɓita yaa laaɓa, mi faran fansinno, mi ara mi yeeto on. Mi ara noon mi yeetoro on kadi gandal e faamu e hakkil, mi yennata gooto, mi huɗata hay gooto, mi yeetiroto e faamu. Ɓe noon kadi porte-parole ɓe ɓen fof ka CNRD, ɓe fop maɓɓe kadi mi sitay ɗo kadi woɓɓe maɓɓe, conflit mo ɓe signidi e on kamɓe ɗo, parce que ɓe wanno ɗon Académie Simandou 2040. Jonno on Académie Simandou 2040 o, ɗon anndi ɓe buyno toon, ɓe yahay ɓe 12 personnes. Rewɓe nayo, si mi fayaali, e woɓɓe heliti ɓen fof ko worɓe. Hay conseil Mamadi o, mo mi waɗno sonkoduno e muɗum on non, hiɗon anndi kankadi mo tawa e muɗum, ɓe fop maɓɓe ɗon anndi déjà. Si ɗum non feƴƴi, annde ɗo huunde wootere ɗo, o délégation mo ɓe naɓata ɗo kadi ko Foore, annde on délégation mo ɓe fokkinti naɓugol ko Foore ɗon kadi, on kadi wona sama kalajo fii honnu, parce que ɓe graci Dadis fii no ɓe ndoro Foore. Ko joué, c'est-à-dire ko ɗum ɓe nata géopolitique. Gentoɗe noon, ko ɓe yolbirani Dadis, fii yo Dadis yaltu, ko fii noon ɓe hendo Foore. Ɓay noon ɓe décidi hendagol Foore, mi yeetike on. Gentoɗe ɗo, toola taw yaade e makko. Celui-là qui devait vous être redevable, parce que c'est vous qui lui avez donné la parole, c'est vous qui lui avez défendu lorsqu'il était dans le besoin. C'est celui-là aujourd'hui, sachant très bien les faiblesses et les défauts de chacun d'entre vous, vos lacunes, c'est lui qui est venu, qui a proposé à ce qu'on vienne vous affamer. Et c'est lui-là aujourd'hui qui crée une structure où vous, vous venez pour relayer. Habib Marwan, c'est lui qui est à la base des tout premiers déboires de Habib Marwan. Les sanctions contre lui, c'est lui. D'ailleurs, parlant de Habib Marwan, est-ce que vous êtes en train d'ailleurs de mentionner le cas de Habib Marwan ? Je sais que certains m'ont dit que le revirement de certains journalistes est une façon de négocier au moins, ne serait-ce que de savoir où se trouve Habib Marwan. C'est faux. C'est archi faux. Vous êtes malhonnête, vous qui êtes en train de distiller ça pour justifier vos forfaitures, vous mentez. Vous êtes des menteurs. Vous êtes des injustes. Diga yon hersata, allez manger, mais au moins ne souillez pas la valeur et l'honneur du jeune. Vous connaissez très bien que cela n'est pas la seule méthode, c'est pas la seule voie pour savoir où se trouve Habib Marwan. D'ailleurs, vous connaissez où il se trouve. Ces ministres-là aujourd'hui qui fuient, le débat, qui ne veulent pas du tout s'exprimer. Qu'est-ce Jentoɗe noon, kamɓe wowlanaɓe ɓe nde, hay ɓe anndi ko kamɓe wowlanaɓe, e jentoɗe ha yewtere nde lanna, yewtere nde ko 4 minutes tum, mais jentoɗe, wallahi, mi yetike on, miɗa anndi ko mi waɗata ko. Mi jentinay on fof, jentoɗe taw. Ils savent très bien qu'Abib Marwan est victime d'injustice. Vous le savez très bien. Ne nous poussez pas à donner des noms ici. Ne nous poussez pas. Parce que vous savez très bien, tout le monde sait où se trouve Habib Marwan. Tout le monde a vu le poste de son épouse. Regardez cette victime. Ordure de Mamadi Doumbouya, toi qui es là en train de dire que tu as de la pitié pour des enfants, tu as pris cette orpheline. Aujourd'hui, tu es en train de créer des orphelins artificiels. Cette épouse, cette mère en état de famille. Haaju moɗon bona si Allah jaɓi. Ɓaytu o wii ko tooñeteeɓe ɓe wonɗon e tooñude ko billahi haaju moɗon bonay. Hakkunde e Allah on jiiɓoto. Ɓeyngu Habib Marwan hannde ɗo ndaare sonja o debbo. Une femme qui était supposée avoir son mari à côté. Injustement incarcérée. Ngalta. Goɗɗo ko wi won ne o to e ɗi réseaux sociaux ji. C'est dit mi wawata ne'ade yeeso injustice. Mi wawata kalmade si mi yii ko innete ko njaggu goɗɗo no waɗe. Mi monoto haa doole an lanna. Hay si non miɗo anndi ko ko woni e lannude. Kono mi monoto yiwgol ngol enen duwaɓe immaade ɓen darto o injustice o. Ko ene woni e kosiwnude. Mi yii photoji ka journaliste ɓe dari no tiro dow ɓe moosude. C'est-à-dire ko hay ngal gertogal rusangal ɗo no ɓuri on jikku. No ɓuri on jikke. Goɗɗo ara wara on, goɗɗo ara heegina on. Hiɗon anndi ko njelo hannde ɗo yaltina e cuuɗi mum journaliste ɓe. Ɗum anndi ko journaliste jelo njawli hannde ɗo. Hiɗon anndi ɗo ko njelo ɓiɓɓe mum janngaani nde hitaande ɗo ma no ñawli. Ɗum anndi ɗo ko njelo hannde ɗo ɓiɓɓe mum no yaltude ya caginoyo, ma sonnaaɓe mum no yahde caginoyo. Ma kañum tigi hannde ɗo koye journaliste tigi no caginaade worɓe ɓen. Parce que cagayaagal ɓura tuma yaafo ɗon lan non. Tuma arɗa tawɗa goɗɗo mo annduɗa hiɗa waɗude ɗum ɗo an e makko mo jonnude ma ɗi mbuuɗi ɗo hiɗa waɗande mo article ɗo. Ɗa waɗande mo ɗe golle ɗo alors que ɗa anndi an tigi a yiɗaade. Ɗum ɓe wonɓe waɗde ɗum ɗo jama o non no jooɗi no reeni almamiɓe no jooɗi e hoore ɗum ɗo moko baɓe no reeni intellectuel ɓe homme d'affaires ɓe fop ɗon jooɗi reeni ɗi kuddi ɗo ene waɗa e hoore yimɓe. O debbo reedu ɗin anndi Tibu Camara kon ɗum waɗa ɗo. Ɓe yahano ɓe tawi Tibu ɓe nangi mo ka nder suudu makko. Ɓe inni wo ko imo détournude mbuuɗi mo waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. O debbo ko honno ɓe innata ko honno ko Zeynaba ya. Ɗiɗo piiji fof rewi e hoore ɓeeɗo. Ɗum ɗo fof ko mone makko kanko Habib Marwane e mone kañum Tibu Camara. Ene eɗon anndi ko hombo yewtande e yewtere hakkunde moɗon e Allah. On annditi ko hombo yewtande e yewtere. Ñande Ousmane Gawal nodduno Habib Marwan Camara ko bureau makko. Saare, o yeeti mo, o inni, "Hey kan, accu faamondire. Si a accaali faamondire, men nangete, men nanga ma kadi jam walani Allah." Ɓen non ɓe faalaɗa défendrude ɗon. Ɗum ko Alhaji Sellu en e parti politique jeɗɗiti ɗin, ma ɗum peuple de Guinée mo woni défendrude on e hoore dignité maɓɓe on, e hoore marere makko gonga ɗen. Ɓe yeeti mo, ɓe inni awa, mais yaltinay dans les prochains jours photoje Alhaji Sellu. Kanko, c'est-à-dire ɗen photoje ɗi on nana ɗo yiya toon yimɓe no jippina wonde e commentaire ji, ma yiya toon woɓɓe no ƴetta ɗin photoji ɓe inna ko Alhaji Sellu e mari sonnaɓe fof e hoore ɗum fof kadi ɓe wondi, c'est-à-dire ɗin piiji ɗon fof andi ɓe faalano ɓe portande plainte France ɓe inna ɓen ko yaroɓe beere, ɓe duwaka andi ko ni ɓe sanwimbirno Almami Bocar Biro. Andi ko sifa ɗi programme ji fof ɓe planifie, mais ɓay si ɓe innama hande, ɓe portoy hande plainte, ɓe inni han, ma ɗum ɓe yanoy, ɓe inni Alhaji Sellu ko yaroɓe beere. E haray, c'est-à-dire que jama o hay goto holta ko ɗum hiɗo andi kala. Hande noon journaliste ɓen ko honno woni mission maɓɓe on? Ko honɗum ɓe faala kamɓe journaliste ɓen? Ko wonugol tout possible e no ɓe convaincira Mamadi, ɓe waɗa faux article ji, ɓe waɗa piiji fii tun waɗugo pour faire plaire à la junte militaire pour rester au pouvoir. Mi fewta e ɗo noon kun suka pay kun kun mbone. Jentoro la hakkille fama. Si a sikki a jooɗoto ɗo ndaara ko feƴƴata kon, ko ɓe waɗata kon, ronka wolde gonga, sutenaɓe ɗum noon, a sikki fenande. Ɗum koko. Ɗimmun ɗon Mamadi, charte maɓɓe mo ƴetti on article 45, 55, 65. Ko ɓe wi kon, Mamadi ke ni lui, ni aucun membre du Comité national du Rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne porterait candidat les élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. An paykun, A suti ɗum non, o journaliste jo, an mo mi woni yewtude. Hiɗa suti ɗum non, hino laaɓa ma pos. Hiɗa suti ɗum non. Ɗa suti kadi collègue jo ma on, Habib Marwan Camara. O nangama jam wali ñalli. Ɗa suti Foniké Menguè nangama. Ɓe kidnapama, ɓe acci ɓenguli maɓɓe ɗi, ɓe acci ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe acci baabe maɓɓe, ɓe acci nene maɓɓe. On non fof feƴƴi, a ƴoƴaali. Hiɗa jokki tun ɓaawo maɓɓe, hiɗa sume sume no, hiɗa moolana ɓe paɗe. Ɗum non feƴƴi. A yi'i mediaji ɗin fermama, gooto e moɗon wowlaali. An yeru dariiɓe wowli goonga ɓen. Ɓen non ɓe wonti gañoɓe ma, naya darude defanda ɓen non. Hiɗa dari ɗo e ndaarugol ko ɓe jonnata ma, ɓe yoɓa ma fii ya waɗan ɓe faux article ji. Yaha l'étranger, yaha Europe, yaha partout, présentugol ɓe, waɗangol ɓe piiji gon to inna way ko diaspora woni obligé ɓe, ɓe présente candidat. Allah wona e hakkunde meɗen. Allah wona e hakkunde meɗen. Mi conseillete ɗo hunde wotere, mon petit, mon ami. Pay kunkun bona. Si a sikki ɗum no fof feƴƴi, a suti hannde Aliou Bah yehi nangama, naadama maison centrale, jama on fof no jooɗi, a wowlaali e fuse muɗum. Habib Marwan Camara, o nanga ɓengu makko ko reedujo. Yehi ha ɓengu makko jibini, ɓengu makko wulli fii makko, alaa ko geraka. Manifestation ji waɗama ka pays e hors du pays. Fop mo fii no ɓe accitira ɓe nangaɓe ɓe humpitaka. Force jusqu'à présent, y a aucune nouvelle. Ɗum ɗon feƴƴi, laaɓanima, a yii kon feƴƴude ka leydi meɗen, en yii jagguji wonɗi ɗin waɗede, création ji, faux dossier créé fon ko ɓe waɗi kon ɗo contre parti politique e carte, e contre Alaji Sellu Sidia Touré, a yii ɗum non, a wowlaali. Ɗum ɗum feƴƴi Moussa Moïse, ancien journaliste jo, alaa waawnoɗo yewtere, haaloono goonga, hayti Moussa Moïse. Ɓen ɗum fof feƴƴi hannde, hewtima hannde. Moussa Moïse no jonude ma mbuuɗi, no détourne, no ɓiƴude ma, no ɓiƴude ma, ya wata wowlu, ya suuɗu, ya fanko. Ndaaru intérêt ma personnel kun, ndaaru ko yarata e muɗum, ndaaru no heɓira ko wuurira e muɗum. Da sali wowlugol goonga en tant que journaliste et responsable. Ɗum non fof feƴƴi, jama on fof no suti ɗum non. An tigiri no laaɓan ma ɗum non. Hiɗa yiɗi ɗi campagne ji, ɗi wonɗi feƴƴude, neeɓi ko fuɗɗiɗa waɗde journaliste yagal ngal. An tigiri no laaɓan ma. Ko ɓe waɗiri kon coup d'état, ɓe renversir ɓe kon ɗum ɗon. Ko sabu ko ɓe won ko waɗde, Alpha Condé ko wonno ko waɗde ka leydi. Ko sabu ɗum waɗi haa o coup d'état maɓɓe, ɓe resisi o coup d'état. Ɓe hikkini Alaji Sellu yeeso. Ɓe hikkini ɓe a fof yeeso. Fii no ɓe wata ɓe sanction junte militaire o. Ɓe sanctionnaali kun pay kun. Yehi hannde haa hewti ɗo. Ko ko ɓe wonno kon haɗude. Ko ɓe sabu ko ɓe waɗiri kon coup d'état o hannde ɓe répétude kamɓe. Ɓe waɗde ɗum non. Hiɗa jooɗi, hiɗa soutenir on cause ɗon kadi. E oɗon dictature maɓɓe mo ɓe woni waɗde ɗum. Ɗum non fof l'histoire tiendra. Habib Marwan, kono Habib Marwan Camara waɗi. O yii Habib Marwan Camara e ɓe yahanno koto makko Tibu Camara. Ko suudu ɓe inni o Habib, Tibu Camara, ino détournude mbuuɗi, mo waɗde ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum piiji ɗo fof en yii. Gooto e meɗen laaɓanno en on saa'i ko ɓe yahanno ɓe, ɗen anndi ko tooñe ɓe yahiranno, no laaɓanno ma ɗum non. Ɗum non feƴƴi, hiɗa anndi en tant que responsable et journaliste, en anndaɗo. Ɗum non a jaɓaali wowlude fii muɗum, hannde yehi haa kun pay kun, ɗimmoojo ma mo dingira e tigiri nanngaama, laaɓanima, hiɗa anndi ko ɓe nanngiri mo kon, ko hoore tooñe, a wowlaali fii muɗum. Mi yii sortie ma on e Reflet Guinée e saahiji. Ɓay mi yii ɗum critique ji ɗin, ɗi yewtunoɗaa ɗi fof majji, l'histoire tiendra. Mon frère, si ɗum non fof feƴƴi, hiɗa anndi, hiɗa anndi, kala régime arɗo feƴƴay, ɗum non fof feƴƴi, hiɗa anndi. Hiɗa jooɗi ɗo, hiɗa suti. A sikki ɗo, a sutena ɓe ɗo, wawata marsude. Mi aray no mi fewtada e Ousmane Gawal, on plan ma mo eɓɓunoɗa ɗon e hoore Habib Marwan Camara. Ɓay tun a wawi resisude hendagol mo nanga mo, wallahi, an kadi ñande gore ɓe fawete ɓoggol ɓe nanga ma jawwala ñalla. Ɓay tun a feni, a waɗi ha ɓe nangi Habib Marwan Camara. Mi yiɗo rumeur ji no yalta ɗo innugol Habib Marwan Camara. Hande kadi négocier ma lutti, hande kadi tun humpitagol contre Habib Marwan Camara. C'est archi faux. Vous êtes tous des marionnettes. On fenay hay e gooto e moɗon. Anda, hiɗon andi, menen meɗen andi. Onon non hiɗon waɗi menen men anda ko ɓe woni. C'est vrai, ko onon andi ko nangi ɓe, ko onon andi, parce que mi yiɗo interview joma, Thomas Gestri, journaliste français, fi inquiètegol kamɓe nangaɓe ɓen. On nani halfinaɗo force spéciale di Bala Samoura, les éléments de Bala Samoura, kamɓe kidnappuɓe ɓen, ɓen nangaɓe ɗon. On yii déjà signe mo ɓe waɗi on ɗe balle feƴƴuɗe ɗo, ko tawata conflit déjà, on problème wonnoɗo hakkude Idi Amin e kanko Bala Samoura, e on problème wonnoɗo hakkude maɓɓe e Mamadi. Ɗon yi déjà ɓe guéri tout possible no ɓe arrangera problème, parce que ɓe andi si ɓe nangodiri ɗo, on yi ko ɓe woni ko wadde, e ɓe faminana jama on, kamɓe tout va bien, c'est-à-dire kamɓe ko ɓe wi wo ko ɗum no waɗete. Ɓay ɗum ɓe décidi ɓe lanni planifiade, minen kadi min planifié to si Allah jaɓi. Heɗoɗe ɗo ndaren ko feƴata kon. Miɗe tori Allah ɗo e septembre wonɗo arde ɗo, ko ko ɓe miiji ɗo waɗugol ka leydi meɗen. Yo Allah taw hara no woodi ko ɓe yirni, hara na haalugol fii constitution. Si ɗum ɗon feƴƴi, fewten ɗo e Mamadi Doumbouya, ɓe les proches de Mamadi Doumbouya, wonɓe ɓen fewjande Mamadi Doumbouya, présentagol candidat pour les futures élections. Wallahi, kala ngal ɓe afiri Mamadi Doumbouya o yaltoyta. Ɓe sanni Mamadi Doumbouya, mawba o yalti sarire. Mais jooɗoɗen, heɗoɗen, wallahi jooɗoɗen victoire on, victoire peuple de Guinée on, no ɓuri doole ko ɓe mari kon, eɓɓondirta e peuple de Guinée on. Kono en fop meɗen en andi, ɗe balɗe wonde arde ɗo, en yiyay rumeur ji waɗoji ɗin ka leydi meɗen, parce que on yi déjà, ils ont peur de faire coup d'état.